Waktuji nogas joni doyte ayaw yeberdi télévision Fulbe International musibe tedduɓe jam hira mon bisimil mon e émission men jam hiri hande noon bismotonen ɗo ko Salamata Sow e Siley Dia janiyankoɓe ɗo e télévision Fulbe International. Salamata mi salminima. Hawasi minima salmina ko moƴƴi miɗa salmina tan kala keɗotoɗo télévision international walla hamamba yeeɓa miɗa salmina aussi o mo taw me plateau ho hino woni Siley Dia confrère am maire mo Djoum o suwata wonde maire mo Djoum wona ɗum mbanmi ɗum yeni kadi Siley mi salminima. mi salminimama Hawasi mi salmini Sala Sow mo gandanɗa hoorema hannde ko minen dendi plateau en calmini dennagal hettiyankoɓe men en calmini kadi dennagal yeeɓiyankoɓe men hannde noon kam woni ham weltare mawde ayi hannde o wiyam maire mo Djoum indirmami sapari maro ko coyni ɗum ne waɗi fayida maro ko coyni ɗum noon en calmini bandiraɓe kala toɓe goni e ɗo ɓe goniri. Allah jaramon jarama puɗɗirɗen e situation du jour woni alarba hande sappo lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nder ujunere e temeɗɗe ɗiɗi e joyyi test mbaɗaɗe réalisé ko temedere e nogas e nayyi garti positif hen temedere e jeenayyi ko raɓaɓe sappo e joyyi ɓe gandani ɗo ƴettu ñowgu ɗum wiyete issu de la transmission communautaire hollitama oɗo saaha e dañi yimɓe capanɗe jeeɗiɗi e jeegom selluɓi sappo e jeetati oɗo saaha ina musira no fewi toon to eɓen toon to hôpital principal de Dakar et hôpital mbo Fann wadde enen mbawi wiide leydi Sénégal nen yaare hande e ujunaji nayyi e temeɗɗe jeegom e capannayyi waɗaɓe déclaré positif ɗo e leydi Sénégal to wi hen ujunaji ɗiɗi e temeɗɗe jeetati e capanɗe jeetati e joyyi celli en dañi mayɓe capanɗe joyyi e nayyi goto mbaɗaɗo évacué e ujunere e temeɗɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi waɗaɓe wonɓe e nder sous traitement wonɓe sous traitement jafɗon walla mbiyan ɓeɗon eɓena cafro oɗo saaha ha joni kamɓe halfinaɓe cellal ɓalli leydi Sénégal eɓe mbaɗa eranga e rendo ngo nde kormoto pellit ƴettaɗe ɗe beele kay mbawi folde ñow coronavirus ɗo e leydi Sénégal. Sala Sow ayi hande situation du jour Sénégal enen e ujunaji nayyi e temeɗɗe jeegom e capannayyi waɗaɓe déclaré positif ɗo e leydi Sénégal horon analyse mbawɗa wadde e crise sanitaire ɗo e leydi Sénégal. eyi Hawasi vraiment oɗo gonɗen ni hen tenen woni crise sanitaire coronavirus mbo tampini ko leydi ndi foof ha ɓuuri tengtude e leydi men Sénégal saabu han kala jaaha aduna he tan ɓeni kaalo eko wiyete ko coronavirus isi jagni men ko nder leydi men Sénégal virus o ma ngabbat ha ɓooya mbo jippito ɗum noon saabi ɗum ko woni hino wawi taw en ƴettino mesure aji e si on jii ko heewi ko yimɓe daari e mbi yoɓe pawte ɗum hino wawi addude kadi o ñaw mbiteɗo coronavirus mo ɓuuri ngabbude hamba yawta te sama ngabbi mba yawta so ɓooyi mba gañoto men isi noon oɗo saaha mo gandanɗani en gonine e état d'urgence gouvernement o no ɓusta ha heddi seeɗa hino wawi taw ko takki koɓe mbaɗi ɗum heeɓe gandi ɗum hay so tawi hande coronavirus o muni ngabba ha ɓooya hambo jippo saabu corona guila de mo kumsi noon mo waɗata ay hanki kawuji ɗin dañɗen ɗi kewani e so hande kawuji ɗi dañɗen heɗe kawi donc te Abdoulaye Diouf Sarr o wi en jottima EPIC he manam o gandanɗani coronavirus o hemo wowi waɗ limité mbo ɓesdetaka hambo jagna hanti yimɓeɓe saabu somo yettima pic tan ɓe ƴewat noɓe mbaɗat hamo ɓusto te kadi yimɓe ɓe gandanɗani heeɓe goni ɓe safrateɓe en ce moment ɓe safrateɓe ɓe cafraɓe ɓe celli heeɓe seeɓi ɓeɓe gandanɗani heeɓe goni sous traitement donc c'est à dire selluɓe ɓuuri hewde ɓuuri hewɓe gonɓe sous traitement saabu selluɓe danaka ɓeni jahra ay 2000 et quelque ɓe gonɓe sous traitement ay 1000 ɓe quelque ɓe jahrata wadde ne mbawi wiide alhamdulillah en ce moment isi noon wotoɓe pawtu les mesures barrières ɓeɓe tekno han tawi a rentotono ya ɓesde reeno saabu siɓe gacciri noon ɓe mbaɗi négligé foof ñaw o ɓurat ɓesde to somo ɓesdima ɓurat men tampin te oɗo jotti en ni hani kay ɓe colliɓe ceeɓi ngol lawol poɗɗen yettin hani kay gandanɗane en jahat ha pinen mbiyen hande de ko Sénégal 0 cas dañɗen donc ɗum okkata men ɗum ko woni mbaɗen fulla e fayda timmuɗo e ko wiyete ko les mesures barrières kala fof kala no docteur o wi yo neɗɗo waɗ noon yo waɗ ɗum rek o rento ko moƴƴi saabu sa rentaki ñaw o moom ndigui ganduɗon hoɗoma immoto hande hema mbawi ya sooda juuɗe ma ya waɗat masque jangga ma heɓma tawi an ɗum waɗatno foof
donc neɗɗo fof yo rena tan te kadi hombo duwo Allah te en ce moment gonɗen ko moment mo gandanɗa moment mo wilani fewnude saabu no mbimire tan xam nga état d'urgence o mbo ɓustama ko ɓuuri ko hen hewde saabu couvre-feu nawtama ha 23 heures joni yimɓe ɓeni jaaha waktuji belɗi ɗumen eni jaaha heɗe mbaɗa rassemblement heɓe jaaha fof ayi henki salle du sport o mo gonɗon ɓe tawi on rassemblement e so kala fof moni haɓɓi masque mais ha joni tan yimɓe heɓe poti rentade palais uji ɗi oɗo saaha ɗini kum so hewde te ɗum wona ko woni lawol te ha joni sukaɓe ene jaaha ene jaaha plage hanki minen veɗen min nde wat si meɗen koto isimba heew teɓ yimɓe plage Cambrino hamɓe heewi teɓ yimɓe e gueji wawi te wona eko jaadi ɓeɗo nan toon police ji police ɓe natti wonɗo ndigui hino waɗa surveille joni homme de tenue ɓe joni heɓe ceti ko e mumen saabu noon guiladi Macky wi o ɓusti état d'urgence o heɓene kadi nden ɓusti andi sénégalais mom sa ɗum okki goto rek yewtat ko ha 20 joni enen population o enen foti rentade hay si en pini jahga Macky wi o itti couvre-feu o hama laaɓi tos hantin heure belɗomo foof jaaha takani enen mesure ɗi ɗi gandanɗan en poti rentade cukkenɗi enen en pot ɗum waɗ ɗum foof ko kum gam cellal ɓalli men yo yimɓe gaccu hen hakkille no moƴƴi puisque tamit kalmo wima ɓuftu rek ngari ma yi wona ko noon tigi salamata sow Siley anani salam haali ko min de won pular mo haali ɗum mbiɗa kalmo wiya ɓuftu ngari ma sohle ngari ma sohle baadi ma yiiɗa kalmo wima yo baadi ma yi minen ngari min mbe arsa min ko min fulɓe jeeri ko noon comme no wirni joni enen kam mbeɗa wawi wiide comme no wirni joni ko courbe ko échelle mo gandanɗa hoorema hande ma ngabbu janggo kadi jippo min kam oɗo saaha mbeɗa wawi wiide yimɓe ko neɗɗo e hoore mum ƴettata propre mum responsabilité ɓe tawno yimɓeɓe ayi hayno kadi no mbaɗanomo ɗo confinement yeehi ha ɓooy seeɗa yimɓe jalti ene mbaɗa révolté mbi dal kaaɓi tampi mbatti woni yaaɓe ene mbaɗa duppa ponoji e gueɗe mbawi noon ene guila transport interurbain e gueɗe mbawi noon ayi yimɓe kaaɓi état ni bien vrai état kañum huufi men ko kañum ko mbiyata ko kañum woni bam men mais état kadi won so wawi haadde neɗɗo awa ɗum mbawɗa tan ko wiide min ƴetti oɗo décision wonde par exemple yo yimɓe kedde galleji men ko wayno couvre feu en e gueɗe mbawi noon mais ari ha saaha goto kadi ɓesguji mbaɗi révolté jalti état o ɗum tagi wiide neɗɗo han kadi ko kañum ƴettata propre mum responsabilité état won so wawma diidande sa yawti diidol ngol oɗon saaha aɗa mbawi wiide aɗa mbawi so beelama ni ɓe tirto responsabilité ji mabɓe nde tawno hande ken worɓe mawɓe hellifaɓe Sénégal ne waɗi mawɓe ne waɗi nayeɓe ne waɗi sukaɓe ne waɗi foof hande enen foof ndenditi ɗo yede te en nani ñawngu ne waɗi ɓurɓe wadde vulnérable e oɗon ñaw woni mawɓe ɓe gandanɗa hoorema ɓe ko 3e âge e gueɗe mbawi noon ayi hayso ñaw o waɗimama attaqué tant que ala des symptômes aji goɗɗi woni par exemple a wondani maladie respiratoire e gueɗe mbawi noon on probléme caɗele fofanga e gueɗe mbawi noon on saaha ne wawi Allah dannuma hen ha cella taw hay probléme goto ala mais kadi mi salmini docteur men de passage nde tawno ko gowmi ko wiide tan guila ñawngu ari faadi joni ɓe gona yimɓe fofti ɓe gona yimɓe ɗanima nde tawno noon aussi docteur ɓe ambaɗa golle baɗɗe fayidi nde tawno maladie o no wayni foof wiyama guéri o ɓuuri hewde e wonɓe joguiɓe ñaw selluɓe ɓuuri hewde e joguiɓe ñawo ɗum ne aussi wona hunde wemde sa sali hayso tawi eɗen jogui kawji ɓurɗi wadde grave eɗen mbaɗa enregistré des morts sikki ala kam mo wi ñaw kam mayde wasara ma won ɗon ere hayso tawi ne waɗi piiji ɓurɓe men wadde enregistré mayɓe ne waɗi kadi piiji ɓurɓe men wadde enregistré wonduɓe nguɗo ñawe gueɗe ba noon mais sikki ala ha joni ko yimɓe yo mbaɗa respecté pellite ƴettade ɗen nde tawno état wirani neɗɗo yo rento pour nde magga mbiyetoɗa ko ya rento pour hoorema nde tawno hunde nde so hiɓmama hoto état tinde walla horoma tinde hoto goɗɗo tinde mataw ko an keɓɗo an adoro hoto tinde ɗum d' abord ɗum tagui neɗɗo foof ƴettu responsabilité mum mo gandanɗa hoorema ene wawi hen rentade wawa dandude hoore mum wawa dandude eko taari ɗum e gueɗe bano ɗum jii ñawgu no waɗirtini 30 mètre quelqu'un ne o heɓa no raɓirata ni ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema ne yaawi ne hulɓini heddo noon ari e saaha goto mbeɗa wawi wiide corona yimɓe ɓesgu ngu natti ɗum hulde
ari e saha goto mbeɗa wawi wiide en natti ɗum nde tawno hankkadi won arine en tolnima stade goto mo ganduɗa hoorema hayso tawi départ nde wonno yimɓe ɓurno ɗum hulirde wonno yimɓe ɓurno ɗum jagguirde sikki ala ha joni won hulɓi ɗum kono kadi eɗen mbawi wiide yimɓe natti ɗum hulde comme no départ ni joni garti no gurdanno voilà garti no gurdanno fof waɗama guila transport interurbain guila ko mbiyatno ho rassemblement yi joni o wi place uji ɗi e gueɗe ba noon salle d'esploi fof yimɓe gaari hayso tawi yimɓe ne mbaɗi respecté barriére uji woni ene cuumo masque uji en e gueɗe ba noon sikki ala ko yidde andinde tan ha joni yimɓe natti hulde ñawgu no hannirta ni sikki ala noon Allah ko moƴƴo comme no wirni joni eɗen mbawi arde comme no ko échelle montat tan ken tello janggo mbiɗen e mbaɗi enregistré 0 cas on saaha mbeɗa andi ko ɗum yiɗa ko en ce moment ko ɓuuri kew hen waɗ importance woni ɓe gandanɗan heeɓe cafra heeɓe ɓuuri hewɓe ɓe celluɓe heeɓe ɓuuri hewɓe joguiɓe rafi ɗo donc ɗum ɓuuri hen woto so waɗama te en ce moment ɓe mbaɗa continuer sur cette lancée rek ɓe mbasi jippugol bolol te kadi o chloroquine mo ñawnirten hande mini heeɓe mbaɗa artemisia guila nde mba adda ha joni yimɓe ciwamba kumso hino wowi taw hande soɓe mbaɗi puisque ɓe mbi ko maɓe naw laboratoire goto soɓe nawi so hemba ari somo waɗi efficace ɓene hasbi somo tawtoyi chloroquine ma corona o gas e nder leydi men ko wona hay liwru ɗum o men ɗum sikki ne moƴƴi dal en to en jarni seere meɗen tan yo ɓeyɗen tan sakkude duwaw sikki ala janggo inchallah en jetti kadi docteur eɓe men kammene en ƴeewi guile ñawgu naati eɓe daari darde tinde gam haɓade ɗum ha joni koye coronavirus keddotoɗen tonto Ziguinchor ko enseignante gonto woni debbo jangguino kañum wondi e ñaw coronavirus o raaɓi ɓe yi to ɓinguel ngel dañ tan ko lebbi joyyi ɗon kam sikki ala wona hunde wande bettuɓen nde tawno ɗon kam je pèse mes mots eɗen mbaɗi ɗon pointé doigt état o nde tawno kamɓe jooɗino wonde yo enseignant ji ɗi mbaɗ reprendre le dossier si je me trompe pas somi juumani on jii rassemblement on jii saaha no payatno nde bisuji on jii rassemblement oɗon on jii oɗon rassemblement te enen eɗen doganno ɗum salade rassemblement addanno SAD en obite ɗum ɗo no wiyete jumaji ɗi jamaji en e fof uddede mais so jii noɓe jahanno nde on jii rassemblement garɗo ɗon en yimɓe ne pottir hay goto anda neɗɗo aɗan wawi wonde aɗa wonde makko jamme ñalawma subaki tawa andamo wonde oɗon ñaw rassemblement no yimɓe gardirni enseignant ji fof pottiɗo ner anda gonduɗo hen c'est ça waɗi daɓodiral par ce que école aji ponno wadde reprendre le 2 yimɓe ɗum laataki ɗum haysi addini ɗum ko won enseignant ji mbaɗa testé positif oɗon ne aussi oɗon enseignant sikki ala kañumne somi jumani mbiɗa bébé o ko lebbi joyyi ne wawi mbeɗa andi kam bon peut être tawno wonno nde ɗo taw guel jibinama ha paari sa hooti ne wawi taw ka ƴettude jomum walla ka amadiane cuhlel kam ɓinguel ma sikki ala sa arti ma waɗ ɗum genre accolade walla gueɗe ba noon a raaɓi a waɗi ɗum transmettre ɓinguel nguel hay goto anda goɗɗo kadi garaw en ƴetta ɗum ɗum noon mbimi ɗon mbaɗɗen pointé doigt ko état o nde tawno kamɓe jooɗino ha saaha goto ɓe noddir enseignant ji yoɓe gara ɓe noddiri yimɓe gaari mbaɗi rassemblement dañi hen kawji ɗi gandanɗa hoorema yeehi kadi ɓe mbi yo kayru probléme ari hay goto anda position joni holton a noddi yimɓe yo gara ha paari ko gagnoɗa ko a dañi ɗum hen a waɗi récolté enseignant ji waɗɓe transmettre goto foof heeɓe oɗon ñaw hayso tawani hayso wona kamɓe foof woodi heɓɓe hen goɗɗo hen e gueɗe banno nete ɗum tagui jomum waɗama transmettre ɗon kam sikki ala ko ɗon tan mataw noon kadi ha joni ma wajibɓe ɗon wonɓe wiyaɓe ɗiɗon enseignant ji wiyaɓe ene gonde nguɗon ñaw sikki ala ɓe ƴettane peeje gam vraiment nde tawno ko hunde ɗemde hulɓinade ka enseignant ke ladde gonɗa a dañi nguɗon ñaw sa ƴettaka en charge sa waɗa prendre en charge mbeɗa andi ko probléme tan ɗum wawata jibinandema sikki ala noon bébé de 5 mois kam on kam ko duwante tan yataw ala symptôme ji goɗɗi e gueɗe ba noon sikki ala ha guel ɗon aussi wawa serte ñawgo tout à fait sala o joofi jungo kanko laamu ngu tout à fait puisque gouvernement o kay kanko woni fautif saabu ko taki ɓe mbi noon gouvernement ɗo kam sinno ko sago mum coronavirus hande en pinet rek mbiyen coronavirus gasi e Sénégal isi noon mbiɗa andi ɓe jaag
sabi kadi ɓe cuhlino wat d'une part sauver année scolaire o ɗum taki ɓe mbaɗiri ɗum ni isi heɓe so hande wonda hanki mbiɗa sikki ɓe mbaɗata noon sabi yiɗde wad sauver année scolaire ha lora yimɓe wona ɗum ko cohlirno saba en ce moment yimɓe ɓiɗi mbaɗa douté o année mi waɗat nul mi waɗat blanche walla komo waɗata donc état o fotino ƴettu précaution mum moɗɗo ina wawi taw noon koɓe ko mbiyata hande yimɓe mottata heɓe ɓe cukkirno pression momo ɓe dañi ɓe gaña année blanche woode ɗum waɗi ɗumen permettre ɓe mbaɗri ni isi noon heɓe ɓe potano noon waɗu saabu koɓe ko mbiyatno tan ɓe gañi rassemblement woodi ɓe addino umen conséquence mo gandanɗan hande a yii enseignant ɓe foof kooti groupe en ɓe ngala corona ɓe jooɗi te ndiga ganduɓe holko hode mbaɗeten reprendre hani kay mbawen wa sauver année o donc heɓe sala enseignant ji eɓe kolliti eɓe guuri gurdam musɗam e nokkuyɗe ɓe jangguir eɓe gonɗo par ce que sa yalti yimɓe gonata dogdem ni sûrement yurmini no fewi ko ɗum stigmatisation te ɗum moƴƴani saabi ɗum foof ko état o waɗi ɗum saabu so arno waɗi test yimɓe haade heɓe jaaha ɓe jangguinoyi région walla sa commune neɗɗo sahaɗo hon waɗa testede mi wiyani noon immaɗa région ha région donc fot o foof ko gouvernement o toon kam min tottata fot o puisque kay fotno tek mesure uji ɗi gandanɗani enseignant ɓe heeɓi mboy wat testé ɓe ngala corona ɓe jaaha ɓe gona dans de bonnes très conditions si ɓe jeehi ɓe jangguino kurkali ɗi to ɓe mbasa ɗumen raaɓe ko urno bonde kay ɓe mbasa wat testede ɓe jaaha kala suuji ɗi ɓe daaɓa kurkali wona bone ari tiɗi ɗum foof Allah walli men hen han kay ɓe mbi ko quelques enseignant rek ɓe dañi donc ɓen yoɓe mbawi feere haaɓe cafre te si ɓe woodi fuɗɗitade comme ɓe mbiya yoɓe gaydur année o yoɓe gaydir année o donc enseignant ɓe gandanɗane par exemple ɓe koɗruɓe Keur Massar enseignant ɓe koɗruɓe Keur Massar heɓe tan ɓe poti wat toon bus ɓe mbaɗa o koɗruɗo Keur Massar yo hedde Keur Massar gaddat ɗum ɗon bus ɓe koɗruɗo Diamaguene ha o koɗruɗo Tivaouane kala foof commune omo immi ici ɓe mbaɗano ɗum ɓe gar rek ɓe mbaɗi rassemblé ɓe heeɓi foof liberté 6 ɗum taki ko ari ici en ce moment mais ani yen hen en gemvrino ɗo professeur goto o wi ko message tan keɓata jaaha liberté 5 message tan jaaha liberté 5 te ɗum woni probléme o ici ɓe mbaɗno commune foof ɓe gadda toon bus ɓe mbiya par exemple an hoɗi Guédiawaye wa Guédiawaye o ɓe jolata te kala foof point de départ ma e heure ma jiidata e heure goɗɗo ɗum saabi ɗum mbaɗno mbiɗa sikki foof wodata hen isi koɓe ko mbiyata rek saɗa ricco ma taw golle yeehi ha paari isi mbiɗa sikki heɓene ɓe ƴewtinima ko no fewi sa saabu ardade kadi ɗum weeɓani pression o han mbaɗa sauvé année scolaire han ñawna corona han mbaɗa ɗum goɓɓe ɓene ngullu nguura ga hande ɗum foof so woni hoore gouvernement tan o waɗat jahaso mbe sikki tan sala ha joni eɓe suwa parde par ce que joni e journaux ji en jii toon to Kolda enen gandi ndungu uuri Kolda fuɗɗima hebde toɓe mum e école goto lycée goto ko zengoji ɗi mbeɗi exactement ko zengoji ɗi mbeɗi min avant ko mbeɗe are oɗon ɗum ɗo comme no Salla wirni joni aɗa yiilo wadde hunde gam dandude daña hen lor comme no wirni nani état ƴettuno oɗon décision rek ko yidde wadde sauvé année o yimɓe mbasa won jooɗiɓe janggani won fodɓe wadde kawguel ko wayno examen e gueɗe banone guila CFO entrée en 6e e ko way noon ɗum tagui ɗum addunoɓe ƴettudgal ɗon pellital so ari kadi ha ene wontarol lor sikki ala ɓe ƴewtot tan plan goɗɗo mo gandanɗa hoore ma ɓe mbaw ɗum wadde taw hay ɗum ɗo goto ala hen e garti kadi ha joni état par ce que a wawat ko foti no salde école boom taw ko zenguji temere hen wona zenguji normal ko zengoyon aɗa waɗi ko zenguji e zengoyon ko ɗum heewi addude tooɓo heewa hunde weɗo ndiyam naare kala suji walla gueɗe mbaɗa ɗum ko probléme ɗum ko yitti widema joni ɗiɗon école aji wadde ɓe parano pour élevage ɗi mbaɗa reprendre ɗiɗon cours uji yeeso wiyanom le 2 so foof rewno lawol waɗama reprendre oɗon école hande comme no oɗo saaha ni firti kadi oɗon école uddi saabu zenguji mbeɗima ndiyam naate e nder classe ɗum foof noon firti joni état o ɓe cuwa parde hayso ɓe paari pour wadde yo yimɓe duttire kalsuji hayso wonano kawuji mbaɗaɗi enseignant ji waɗaɓe testé ene gonde nguɗon ñaw firti ɗiɗon école aji te wona oɗon ɗum ɗo tan eɗen mbawi wiide wona oɗon nokku tan hande école aji kewɗi nanɗoyre guila par exemple sen kooti Fouta bunde e nder Fouta wone guure ɓe garta école ko ɗum ɗo sañere walla seleleweji ni sañere walla waɗa selew walla affaire ji ɗon ɗum noon so hendu hewndu ari
walla toɓo heew ko ari oɗon école weɗat bonat ɗoyrne aussi sa yi ndiyam ene naata walla zenguji ene mbeɗo ɗiɗon école aji firti hayso wonano enseignant aji ɗi ɗiɗon école aji kam ɗi parani pour wadde accueillir ɗiɗon élève aji ɗum foof noon wiyete ko rek ko ɗum manque d' infrastructure saba haade ma wi yo yimɓe ngar janggo yo taw haɗa jogui oɗo nafnoɗa ɗumen haaɓe gona à l'aise ɓe mbawi janggo saabu neɗɗo so wonani à l'aise wawata wat ko feewi exactement heɓe jii wat sauvé année on heɓe ɓuuri andu so ndungu foti école aji ɗi foof ɓe tuɗat ndiyam hakko ɓuuri tengtude école aji ɗi gonɗi banlieue he mi wiɗani a région ngaji he de puisque en ciwa toon layoy e banlieue Dakar o tan anni Dakar woni capital ndigui jeddirat ɗum han ko ɓuratno moƴƴu Dakar foof no ɓuuri moƴƴu tawi ko gonga isi han comme ko Dakar boni ɓe mbawa régle on situation mi wi'ani nak jaaha a région ngaji ɗi gandanɗani ɓe ngala électricité ɓe ngala hay ndiga ɓe ngala ndiga hay infrastructure goto ɓe ngala ɗum ko wayino tali en ko wayino ndiyam en ko wayino courant en mi haalani noon e école moƴƴo exactement wona école o zengaji ɗi wiɗima sa yeehi sah bâtiment ji ɗi koye pettuɗi mahanteri ɗi e sah ñanata non il faut kalen gonga kadi saabu en jii o banlieue mo Dakar han so tooɓi ndigui jaltat école aji ɗi heewat teɓ donc en mbawa wat no woni kala haaɓe mbaɗa reprendre année o mo waɗa normal ça c'est impossible puisque hande ko taki mbimi noon hande ndiyam Allah am kam jeeyiɗam so jippini toɓa par force am jippot mani ɗum wasto so toɓani eɓe mbawi wat debbuda kala koɓe ko mbiɗa to ɓe pewniti yimɓe gara ɓe jangga et c'est comme que Allah o moni toɓa min mi hasbani bala ma état waw ndigui e année he saabu yi école aji ɗi foof tuɗat ndiyam min école o gonɗo koñ amen Keur Massar Sotrac o tuɗat ndiyam hay élève goto wawata toon nadde imaginel hande ɗum tom mbiya yo kurkal ɗi nat toon kama tekki moyen ɓe lummoto comme gueji walla maayo ɓe mbawata ɗum wadde donc situation momo e poti wat règle ɗum ko hanki hande duwi ara corona o ar tan mbo yokki hen de corona o mbo yokki hen e jafe e caɗele e gandanɗani he Sénégal o ɓe guurata e si ɗum ko hanki caɗele e kumsi saabu han école ɗon somo moƴƴuni est ce que mamo diw ha heeɓe mbaɗa ardevage aji e maɓe diw ha heeɓe mbaɗa hamɓe wawi jangguin walla mo jangguinta so kala suuji ɗi moƴƴuno avant si toɓa adi ndin ko wawata e école uji mbeɗa hasbi mbiɗa wawi waɗa heeɓe mbowi waɗa reprendre année o e si ɗum wawa wonde saabu en joguima déjà probléme assainissement jiiya ndir année scolaire mbo tawtire e toɓa yow sukaɓe janggu bâtiment uji moƴƴani hay école moƴƴani plus coronavirus o ça c'est impossible ɗum noon ko phénomène ɓurɗo teskede ɗoyre ɗum kam wona hande min kam ɗum ɗo kam eɗen mbawi wide wona hande fuɗɗi ɗoyre Sénégal woni ɗoyre Sénégal woni guure taariɗe ɗe e gueɗe baɗe école kam yaade ha e ɗum ɗo goto hayso tawin oɗo instant taw no yimɓe guddi hayso tawin yimɓe guddi ƴewanɗa ndungu nden so waɗi sa ƴeewi comme no mbirɗa ni banlieue ji ɗi e gueɗe baɗe école aji kewɗi tawata kene waɗi ndiyam ɗum noon pourquoi pas ƴettantake solution ko adi ndungu en arta par exemple nguɗo ndungu tooɓi premier jour mo mbaɗi noté ndungu so tooɓi oɗo école ne heewi yoolade école goɗɗen heewi yoolade pourquoi pas ɗiɗon école aji ƴettanta he solution mo gandanɗa hoorema ndungu ngu so arti hayso tawi ma ndiyam wawata toon nadde ha élevage ɗi enen donc janggude walla ko wayno zengueji ne ene mbeɗo walla gueɗe banane aɗa andi kam sa woyi ɗo e Dakar kam comme no mbirum ni nani sikki ala kam o kam mo zengueji mbeɗoto kam guurɗe Selew en ko wayno Selew en walla Sakketaji en waɗe école walla gueɗe bani noon aɗa andi ɓen kam walla ANSIT maintenant soɗo gandi ɗum walla ɗum ɗon foof tartine fewdira école aɗa andi ɗum ɗon kadi ko caɗele ɗe gandanɗa hoorema comme no mbirum ni nani ɗum taki mbimami Siley caɗele e hanki ɓe gaari hande duure a saɗa corona o artan mbo rutti mbo woni e caɗele he isi caɗele ko hanki hande duwe arde saabu probléme ay assainissement en ay écologie moƴƴi so en ɗum kaala wona ɗum ko hanki corona haaju mum ala hen mi haalani noon de corona yetti woni caɗele goɗɗe koko ɓeydi tan ko waddi mbiyen noon jokken cadre uji meɗen Bari Kunta yuwi sehel mum paak biyeteɗo Mouhamadou Bambali caggal nde o salino caggal nde on salino rokkudembo kuɗol cigarette o simmi ko nden noon o ƴetti paak o yuwi sehel makka ɗum noon waɗno ko ñen 3 lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi e 16 o huccidiri e ñaawo kono ñaawor nde riwtama ha nogas 3 lewru juin kanko Bari Kunta noon guil nden ha joni o won e suudu dumbirɗo ma won duuɓi 4 Siley ayi kanke sehel makko gonno o yi sehel o yo rokkimo kuɗol cigarette o fooɗo sehel ma taw rokkanimo o yehi galle mabɓe wadde paako yu on la ilaha illallah ɗum de woni toña mbaɗa
ɗum tan woni haala ka tooña mbara ko geɗe ɗiɗi mbarmi ɗon observé kuɗol cigarette ngol e no wariri ni par ce que a wawa wadde imaginer neɗɗo kam komi ñaaguiɗom mbiɗa sikki somi juumani mi welete mi rokkuma mi mette mi rokkani kono kam min la question que je me pose en est que est ce que ko ngel ɗon est ce que ala ko rendinnoɓe ko adi rokkam cigarette hay so tawi wonko rendinnoɓe ko adi rokkam cigarette ne aussi a wawa ñagade neɗɗo wima mami rokkuma walla mi rokkani mbara ɗum comme no mbiruɗa ni on ha joni so a ñaawe taw mamma mo wi omo ñaawe foof heewi ko dirtinede nde tawno ko warngu hulɓinimo nde tawno comme no mbirum ni nani ko a tooñ ha paari marɗa te kadi sabi tumnim e loi o so rena o sohrek 20 ans de prison wondide golle welner woni travaux forcés ko yidde andinde ha joni ayi ɗum haalanomo ɗo affaire peine de mort en par exemple sa wari neɗɗo mbarɗa sa wujje gueɗe bani noon ɗum haalanomo ɗo wannomo ɗo débattre ha kadi en majjani comme no gowmini wiide Sénégal ko leydi jaam enen ganduɗen tan ko jaam ɗum tagui wonko heewi addede men tan heewi ko en kewɗen hen ko lofade walla kewɗen hen so renaki en ɗeɓat hen tampuji ha no fewi waji on hayso tawi mayte wawi fof coheɗa 20 ans yante travaux forcés e gueɗe ba noon neɗɗo so maayi ko sohede walla fiyede nde walla ɗum ɗo wa ɗum yobde nde tawno fittande ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema Allah tan baɗɗo e ma o fittande on tan min e yiyandam jogui droit ittude nduɗon fittande kono wona neɗɗo goɗɗo heddo noon neɗɗo ene yan hoddiraji yan e gueɗe ba noon ɗum fof nane aduna ko hunde yiyetede mais kam neɗɗo ñaaguiɗom ha paari min cikannomi a welat tan kokka ɗum a mettako mbiya mi rokkani kono kadi yaade ha ar wara hen jomum sikki ala ne wawi taw wonko rendinnoɓe comme mbirum ni nane wonko rendinnoɓe walla gueɗe ba noon e gueɗe ba noon en majjani mais cigarette ko o cigarette min kam je pèse mes mots cigarette e hoore mum min yola heddo noon ko kutortoɗa foof mataw ne welema comme no min hande cigarette no wayne yam no mbami cigarette mi yiiɗa hay odeur mum sikki ala ne wawi taw baɗon Mamadou Gaye walla neɗɗo e goɗɗo taw ne wawi cigarette waye mum comme no ko pina tan mbiyeɗa ko weli ni kono nen goto foof tan eno wuuri goto foof tan eko yiɗi goto foof tan e ɗumninde kono min kam cigarette min kam e yiyandam mi yiyani tan gueɗe belɗe gonɗe hen par ce que a yii cigarette hay sa weddima ɗum hay mbubu jurta ko henete yante gueɗe goɗɗe bani noon wona ɗum ɗon woni ɗum ɗo mais ko yidde andinde tan neɗɗo kam ko ƴettuɗa foof mataw ko yidde tan namma henete mais kam ne waɗi gueɗe ɗe gandanɗa hoorema sa naari henete walla saɗa waɗa ɗum an e hoorema andat wona gueɗe ɓurɗe moƴƴude wona gueɗe ɓurɗe fewde sikki ala noon oɗon hayso tawi jomum sa yi dirtina kadi e majjani comme no mbirɗen ni ñaati so yana eko arta foof min garte ñaw Covid 19 guila cuuɗi dumbirɗi guila bani noon kala ko par ce que neɗɗo sen ñaawi somi jumani ele ko yimɓe ko garata guila procureur ni foof kadi ɗon ɗon on parle de rassemblement ɗum tagui kadi wala dente ɗe gueɗe ba noon ɗum tagui jomum dirtina par ce que mi andi ko adi ɗum ele o jooɗima kino tolno 4 ans duuɓi nayyi ha joni jomum so a ñaawide ko yidde andinde ha joni ko mbaɗɗa ko wona hunde fewde nde tawno warde fittanam comme mbirum ni ko wona hunde fewde ha no fewi Sala eyyi min moom gartatmi ko tan eko fati éducation de base to puisque tamit seɗen so yimɓe so neɗɗo ala éducation de base kala ko weeli ɗum no waɗa puisque hande okkami okkani mbara neɗɗo non wona okkami okkani waddi mon de mbiɗa sikki sa niino so neɗɗo wimo okkam so wimo okkani a futi ɗon kanta gaddi ya goɗɗum haɗa yuwa haɗa wara ɗum ko wasde ne e jilla te Sénégal hunde wotere nini ɗo hande soɓe ƴetti guel ɓe mbatta guel appliqué ko taki ɓe mbatta guel appliqué c'est parce que ɓe gañat yimɓe heɓe ɗumen sikka te ɗum wona gonga hande soɓe ƴettino peine de mort omo ɓe mbiyata ɓe gottimi ɓe mbaɗima appliqué mbeɗa andi soɓe hen mbarno goto yo Allah yafum puisque mo wargol sah woni ko neɗɗo fotani layde hen ɗum foti jommo haalde tu comprends mais soɓe ɗum mbaɗna appliqué e neɗɗo goto tan minɗa hasbi ay gujjugol en warde en foof mo ɗum gas e nder leydi men Sénégal saabu enen foof ko en julɓe te julɗo fotani jaab homo waɗa goɗɗum ɗum taki mbimi tan foof ko éducation de base to saabu neɗɗo so ni'ima han mbeɗa hasbi ma jommu wat ko goɗɗum ɗum hande min mbeɗa hersa wat walla mi hersa lay ko goɗɗum ɗum
neɗɗo fof fotno ne hoore mum hay si ma ne ane ne a hoore ma isi mbargol mom ɗum mom c'est la dernière chose neɗɗo fotani ɗum miijo ha hino ɗum waɗa ɗum wona ko jaadi te kala ko foti yanɗe dow mum hino woni punition yoma hen tege min noon mbiyatmi hande ɓe mbaɗi dakkal procès o peut-être que ɓe ndiwni procès o peut-être que prochainement ɓe mbaɗ reprendre te kala mbarɗo neɗɗo hay sa wara kone de ma soki duuɓi ɓe gandanɗa kala ɗo a riccitoto ɗum seytani noon koko heewi doole saabu leydi noon sono tigani gonga yimɓe kala no welma foof mbaɗa so ɓooyi seytani ara so seytani naati yimɓe gona seytanoɓe ko ɗum tan isi noon kala ko wawi hen wonde foof neɗɗo kala ko wawi waɗe dow aduna ina foti addu hen ɓerde mum miijo hen no feewi kala ko hino wawi waɗ ɗum ayi neɗgol hoɗum woodi importance te yimɓe joni ɓe mbaɗ ɗum néglisé kala mo yimɓe la majeure partie joni de la jeunesse yimɓe foof ndiga neyi hen heɓ ɗum mbawi wi te neɗɗi hoɗum woni foof ayi mamiji men inan ɗe noɓe gurdatno a feera nan neɗɗo yowi kaari ha may isi laarni génération men ɗo kala no neɗɗo waɗi weeli ɗum neɗɗo waɗa ndiga yimɓe dal min mbayi kono comme ko e mumen jaafoɗon kaddu he kono mbayima ɗum ni no min mbaɗi tan ɗi mbayi hande firti ɗum ko heccanki nde Macky Sall wiɗi o ɗumini o tigui état d'urgence mum min mbaɗani manifesté ha neɗɗo fiira toon ha umen woni hakkude gurnama mayɗam ɗum ko wasde ne saabu population so ne'ima est ce que ma waɗ ɗum foof donc hen poti ƴewto needi ni ko needi tan kala ko jiɗɗa ko needi needi noon kala ko umma ukkani ɗum hañatama ɗum donc yo yimɓe dutto e needi mumen min dutto e ko gandanɗa haɗum woni golle moƴƴe min ko noon tan mbiyat o haali quelque chose de très important woni needi needi kam mbeɗa andi kala ko rokkanimo mi sikkani mbate gueɗe goɗɗe en mbawma ɗum rokkude nde tawno Sénégal guila wiya pays de la démocratie kila garɗen e démocratie won sikkoɓe démocratie firti ko beelama fof mbeɗa wawi wadde mi wonda ko beelama fof mbeɗa wawi wadde ko beelama fof mbeɗa wawi yaade ko beelama fof mi waɗa ayi ko wi ko joni peine de mort so wannoma ɗo appliqué mbara neɗɗo tan joni mbaɗeɗa mi wiyani de ma mayde iwe ma neɗɗo nattu waɗa kono kam ma wayru nande ɗum wonde tan somo wari kaari so andama ko min wari komi barateɗo mbeɗa yenna ma ɗum ni comme no mbirum ni joni wonno enen ganduɗen tan ko jaam en ganda won hen gueɗɗe ɗum tagui ɗum hay sene waɗe ɗo appliqué mi anda kam mbeɗa andi wonata hunde yawde nde tawno enen Sénégal dofren tan ke masalaha so neɗɗo waɗi ko forani wadde tan foti ko yewridede foti ko haaldede foti ko ni foti masalaha te ko probléme goɗɗo woni probléme kadi sile jafaɗa seeɗa saabi neɗɗo sa wari neɗɗo cokeɗa jangga ɓe mbaɗa grâce présidentielle wona yalteɗa probléme goɗɗo woni o mayɗo tan kadi perti wadde yimɓe heɓe poti yimɓe yo pendito jikkuji mumen neɗɗo kadi mbaɗa respecté ayi ene jogui philosophie tan wonde min mbaɗami respecté tan ko yayam walla mbaɗami respecté tan komo jokkodirmi walla ɗum ɗo neɗɗo sa nanguiri neɗɗo kalmo jiiɗa sa nanguiri oɗo ne wawi kam jibinde tan ko bayam oɗo ne wawi kam jibinde ko nenam oɗo ne wawi kam mawninde ko mawnam e gueɗe ba noon mbeɗa andi a jogata ko probléme mais enen kewɗen rokkude ceer tan kewɗen rokkude ɗum ɗo tan ko jinnaɗo ma walla gueɗe ba noon respect walla ɗum ɗo mais enen hande enen fof ken gotum mo jiiɗa hande oɗo ne wawma jibinde mo jiiɗa hande oɗo ne wawma mawnude mbeɗa andi sikki ala sa rokki ɗum respect mo ponɗa o rokkude bamma walla respect mo ponɗa o rokkude yumma tan mbeɗa sikki caɗele garta hen kadi yimɓe yo gartir haqqillaji men wonde somi wari neɗɗo comme no wirni joni somo sohama so président ari jour goto wi yo tel prisonnier ji mbaɗe gracier gacca tan bon min mami ɗamina mami yalti hen walla gueɗe ba noon mais jomum so yaltinama janggue ne wawi wadde répété la même chose sikke wiya kadi so ruttirima oɗon prison sikki ala kadi so président wini ma yaltoy ɗum ferta ɗo imma e nder leydi men ɗum ko wara ko probléme men hasbi ferta o imma ko noon naten e sport seeɗa Sara sport de kam mbeɗa sikki hande ɗum waɗi gewirɗem ɗo kanko woni les sportifs de la maison Luc Nicolaï koko waɗi grève de la faim mbiyano haɓɓi reedu makko salimu ñamde ɗum de siley wawa ɗum ɗum mom hawasi o wawa ɗum waɗani arrange sah sportif non franchement sabi oɗon gandi saabi ɗum tan o wi Seydina Fall Bougazelli yaltinama
yaltinama prison kanko yaltinama prison kanko ne te wi Bougazeli waɗi ko kañum ɓuuri bonde e kanko waɗi ko kanko Luc Nicolaï noon o rewira ko dorog association de malfaiteurs woni ɗayinoji jeeyede e waɗa boniyankoɓe tentative d'extorsion de fonds woni dirtinde koppareji e hitande 2012 kanko noon lawol yene makko ñande 14 lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi e 19 o foti ko dumbede duuɓi 5 tawi hen duuɓi ɗiɗi noon ko leliɗo ɗum wondude amende 1 milliard e koppareji men franc CFA o totata ɗum ko Bertrand Tulli joom hôtel o e kanko Luc Nicolaï ko ɗum o foti tottude amende kono comparaison n'est pas raison no tubak wirat ni kanko Bougazeli o suwa ñawede o roka liberté provisoire alors kanko Luc Nicolaï ko ñawaɗo eyyi no mbirɗa ni tan sabi siley okkama ɗum yomi ɗum rokkite e fotani siley woyima tampude hay so tawi ko siley waɗani eko jari ɗum mais kala foof eko woni warsag ma joni quant à Luc Nicolaï mom kam yimɓe foof heeɓe ɗum gande e nder Sénégal sabi kam ko kay woni prometteur lambo kanko noon ne mbirɗa ni o jaggane hitande 2012 yimɓe tawno ɗum hôtel goto hombo jogui yimɓe drogue woni e chambre o mbo wonno ɓe jaggi ɗum hen ɗum addi o haalullaji ha soka nde soka noon lelima eko motata duuɓi ɗiɗi ɓe dañani preuve ɓe jaltini ɗum woni e boowal ɓe jowti hani kay jamunuji moye at 2019 omo jaltuɗen combat Balla Gaye e modulo nemo gasno nan ɓe mbaɗno annoncé combat modulo Eumeu Sène ɓe mbi Luc Nicolaï kay fiyata on combat joni comme ko ɓe innino million uji ɗiɗi yalti saabu hande saɗa fi Balla Gaye ko modulo balla tottira 100 000 kala foof 100 millions walla ko ɓuuri ɗum joni nden ɓe mbaɗi jorta kani Luc Nicolaï ha joni kon hoɗo ƴetti haaliss omo jogui ɗum taki ɓe ƴetti ɗum ɓe dutti ɗum ha kaso he ɓe cokuno ɗum noon ko kaso mba Saint-Louis toon ɓe moftuno ɗum ni hen ɓe gartiri ɗum ko Thiès joni so wi Bougazeli woppama te kay woppaka ɗum kay andi ko taki layi ɗum ici kala foof e penma hande ko mbaɗɗa ko hawa ko wayi ko ɗum tan goɗɗo ko wayi ko ɗum tan hattirte donc woto wi o min mi wondani mum ɗon saabu so wi Bouga accama tan kayne foti acca no la moni e erreur bien vrai que Bougazeli kayne fotani acca saabu e tawi ko mum faux billet andu foti hono faux billet ɓe tawi mum mais no heewi ha may ɗum ko taki parfois ɓe mbaɗa banaliser les faux billets là wona ɗum taki ɗum addata janggo e jaam bone nder leydi men ɗum feerata safro c'est parce que ni no ɓe mbayirata management ɗo ɗum moƴƴani hande ɓe jaggi Luc ɓe mofti ɗum e kaso he ɓe jaggi Bouga ɓe gacci Bouga so weeli ɗum wi noon janggo so en pini neɗɗo goɗɗo wi noon o ɓe jaggunoɗo ngaka blende wi tournat clip omo jogui faux billet mba gasata faux uji billet e gasata andu foti on million aji anda ɗum joni ɓe gacci ɗum joni Bouga kayno so weeli ɗum adda foyiji mum be jaggama accama janggo jeune goɗɗo immutoɗo fewno faux billet mum tego ɗo so awa janggo foti yaltine ko noon tan kono est ce que balama probléme o feere waɗa résoudre e nder Sénégal mais jamais au plus grand jamais ɗum wodata saabi à chaque fois la façon dont ɓe mbaɗarata les choses ɗum woni ko wona gonga ayi lawol justice ko justice nul n'est censé ignorer la loi mais juste que ya ɗum tegat e gonga an justice an foti yahno lawol ha para puisque tawi hande soɓe goodi à chaque fois répétition rek donc ko justice o waɗi fayi seeɗa saabu somo waɗano fayi miɗa hasbi kala foof immataka haɗa waɗana welma sa paari mbiya yo jagge quant à Luc Nicolaï ko taki wi ko Bougazeli yalti kayne yo woppe miɗa hasbi mbasa ñam mbasa yar ɗum jarani ɗum saabu sa hen itti fitternuma miɗa hasbi sa mayima ɗum laydor e Allah te Bougazeli in jeeya ko yaltim ko cellal ɓanno mak o wonano neɗɗo celluɗo ɗum ɗumen mbi hayso wonino cellal hayso wonino celluɗo noon foof so selli so sellani foof gouvernement o kala ko hino foti waɗ en ce moment hin ɗum foti ƴewto no moƴƴi neɗɗo en jii yimɓeɓe cellani par exemple président tchadien o hono wiyete kadi Hissène Habré en mbi noon ko sellani yaltinama e to balɗe o nattinama kadi e kaso he donc in jiika rek yo yimɓe mbat yo yimɓe pot yo yimɓe foof gon à un pied d'égalité yo yimɓe foof fot hande soɓe mbi yo wari neɗɗo yo soke duuɓi nogas yo soke goɗɗo wari yo soke duuɓi nogas te Sénégal noon ɗum mankira Sénégal ɗum mankira hande siɓi o jaggiri drogue ɓe jaggiri o drogue
an lebbi ɗiɗi ɓe cokatma o ɗumini lebbi tati te Luc Nicolaï koɓe ko ɗum ko jaggirno ɓe cokki ɗum duuɓi ɗiɗi haɓe mbasi dañ preuve ɓe jaltini ɗum hamo waɗa traîné boowal ɓe ƴetti ɓe jaggiti ɗum yoɓe cokku in preuve aji siɓɓe gaña an sa jaggi neɗɗo duuɓi ɗiɗi a dañani preuve accu ɗum définitivement mais lan moo tax ana dañani preuve jagga neɗɗo ha ɗum tampina ɗum kadi ko ɗum question non mi wondani Luc Nicolaï si en ƴeewat tan ayi Thione Seck nde jaggaɗo preuve ɓe dañi machine mum nder wuuro mum ɓe tawima machine fo biye hoɗo wattini nder galle makko hoɗo wattini wona ko acce sa dañani preuve saabi Allah accune o oto jaggu ɗum haɗɗum lo min ko mbiyata ko tan Nick heyɗani tan saabu haalpalereɓe ene mbiya so goddol tampi ko reedu ma en ɗo kanko mbeɗa sikkirano heyɗani ɗum tagui o ñamani neɗɗo kam arde stade goto wonde wiyede aɗa waɗa grève de la faim wonde mi ñamata wonde kaari accama non ko min fonno accirede ɗon kam mi yadani makko hay saaha goto français ne wiya nul n'est dossier de la loi hay goto enen loi loi ñawore wona ɗo yimɓe fof poti ala o ko ɓi président ala o ko ɓi paysan ala non enen fof poti ɓi président no ñawirte ni so waɗi bone ko noon ɗi paysan o ñawirte so waɗi bone Luc Nicolaï comme no mbirɗa ni joni hay goto anda ko tagui o ɗaccita hay goto anda ko tagui goɗɗo e goɗɗo woppita hay goto anda ko tagui noon ko tagui arde jooɗoɗa e stade mbiya bon min mi ñamata mi yarta tant que kaari wanno ko bone ne neɗɗo ne waɗa bone mbaɗa bone waɗa bone taw bonɗe en ceerti ne wawi taw bone mbaɗɗa ɗe ɓuuri bonde taw ko bone de waɗa bone mbaɗɗa ɗe ɓuuri bonde e bone mbammi ɗe taw foof donc ko bone en jaaɓi fof ko bone mais ne waɗi bone ɓurɗe wadde pesé lourd barɗo neɗɗo ñawirta he no gujjude gertogal sa wujji gertogal mbeɗa sikkani mbaɗama fot ñawore e barɗo neɗɗo a faami ko yiɗi andinde o Luc Nicolaï comme no wirni wonde o yo ɗacce min yo oye woppe min mi nangue walla min mi woppe oye nangue ɗum kam so ari ha o heddorama ɗum ɗo ne firti o juumi de toute façon Siley ha andi ko woni haala ko woni neɗɗo soɓima jaggi teɓe ngala preuve yoɓema gaccu siɓe dañi preuve ɓe jagguma kono ka Bougazelli junggo mum ɓe tawi fo biye ɓe jaggi ɗum puisque ɗum ko preuve mais Luc Nicolaï ɓe mbit rek suudu mum no wayi drogue ɓe tawani ɗum e junggo mum ɓe tawani ɗum e oto mum ɓe tawani ɗum e wuuro mum ɓe jaggi ɗum duuɓi ɗiɗi ɓe gacci ɗum woni boowal ko tolnoto presque hitande lebbi ɓe jaggiti ɗum kadi janggo jaam so weeli wi yo woppite saabu koye woppitama puisque kam ha joni ɓe ngala preuve sala ɗum wona kesume men wonde neɗɗo nanguirede faux billet woppe mbe sikki ɗum wona kesume men nde tawno hande eɗen mbawi wiide aɓe mbayno ɗo leydi jarani keɗen lemti yimɓe fof nde gandi wonde sa nanguirama faux billet hande eɗen kewi wiide liberté provisoire hande enen liberté provisoire men min nanguirimi ɗum tan ko tiye libre bien sûr au Sénégal kay si membre wiyaɓe liberté provisoire kalno jomum acca firti han kadi mais kam sen garte affaire faux billet en e gueɗe mbawi noon en ɗum kam eɗen gandi hande yimɓe ko nanguirte faux billet comme no wirni nani nangueɗa aɗa jogui faux billet Siley tongen oɗo tan tongen e faade wargo hoore George Floyd enen jii kadi leydi Sénégal kañum ne heedani hen caggal saabu ɓe mo ganduɗa ko collectif des signataires de la déclaration de Dakar kañumen ne jeehin toon to place de mémorial de Gorée gonnirɗo corniche ouest gam ruttudi teddugal George Floyd ɓiɓɓe ɓaleji baranoɗo to waɗi ɗum noon ko Touba kamɓe noon eɓe diccima e yesso maygo koyen tolno e hojomaji jeetati walla mbiyen 8 minutes 46 secondes ɗiɗon hojomaji jeetati noon diccugol ko siftin tan oɗon policier ƴettuno hofur mum fof ɗum e dande George Floyd ɗum noon ene mbawi wiide wadde leydi Sénégal kañumen ne rutti teddugal George Floyd kolliti oɗo saaha go fof ko foti darade haɓade ko watte ko metti powteɗe ɓaleɓe fitinaji powteɗe e ɓaleji yoni yo gas comme no Siley hewni yoni yo gas comme no mbirɗa ni joni eɗen ko adi foof en downima George Floyd e dennagal ɓesgu e siftin tan ko hanko wirna nde tawno kadi ko neɗɗo comme no menni
min kam kewmi wiide min e yiyandam ala o boɗejo ala o ɓalejo o ala ko ɗum ɗo min yiyandam neɗɗo ko neɗɗo tan enen fof poti enen fof gummidi e nokku goto kowona ɗum ɗo comme no mbirɗa ni hay ko adi oɗon ndeɗon fedde même étudiant ji dilloɓe voilà département anglais ɓenne kadi juɓɓini ko yidde wiide ha joni tan leydi Sénégal heedani hen caggal nde tawno ko ɓiɗɗo ɓalejo mo wi Sénégal kam ma wi ɓalejo mo wi Afrique ma wi ɓalejo on aussi ko ɓiɗɗo ɓalejo nde tawno sa ƴeewi a ƴewrinima ko affaire leñamagal tan pawetegal e ɓaleɓe won je pèse mes mots won so jahata ɓaleɓe kam nanguira comme no yimɓe ni mbiya tan ɓalejo kam sa joguima couleur ɓalejo tan nde ko ne wayno a wona neɗɗo sikki ala noon comme koɓe keewi ko woytade justice yo waɗe mataw ko ɗum tan foti waɗede nde tawno comme no mbiruɗen ni nane warde neɗɗo wona hunde yonde wona hunde fewdiride kadi neɗɗo mo gandanɗa hoorema mo pawɗa hen terɗema ƴettuɗa ɗum ñoƴƴiɗa ɗum guila no wullanno ha ɓuuɓi ko mayde nde gandanɗa hoorema sen beela mbiyen joomum ko wela ko min wela warma saabu ɗum mi ñoƴƴema feɗen walla mi nanguimama so musata guila aɗa wiya woppam mi salima woppudem ha ɓuuɓi oɗon saaha eɗen mbawi wiide ko mbeɗa waɗi responsable walla mbeɗa wela ko mbarmami ko tubaw ko prémédité voilà hayso tawi en jii haaluluji jaltini wiya ko acte involontaire yeehi ha haaluluji ɗi kewi watta volontaire oɗon gandiyam ƴettude hofru kam mbeɗa ñoƴƴa neɗɗo ha maaya so wiyama ko involontaire donc gam mataw yimɓe ene beela tan ene kala ɗum on jii guila Sénégal woni Afrique woni partout en jii ha toon to dowlaji dentude on jii chaque jour ko waɗata manifestation ngaji ha joni pour woytade justice yo waɗi comme no mbirɗen ni tan yo Allah dandu men e vraiment woni gueɗe pawateɗe ɓaleɓe mbawɗo gasde no hannirta ni eyyi Siley no mbiruɗa ni tan George Floyd kay noon ɓe du'noto ɗum tan togo fayi yalla yo Allah yurme ɗum yaafo ɗum naw ɗum aljannaji ɓurɗi towɗi ɗi e si noon geste o mbo warda mbo yuɗani hambo boni ngari ha ɗo ɗo bongol ngari foti sabi ayi neɗɗo ɓalejo affaire racisme leñamago ɓe ɓooy ɗum haaɓe e nder aduna he te ɗum feera o iw ɗum feera yah guila nden yimɓe ɓiri ɗum kaɓo ƴewtama Thomas Sankara haɓa ɗum ha ñande nde yaltata lesdi isi ha joni ayi hande joureɓe men africain ɓe chaque jour koɓe gonɓe victime e racisme sont des victimes du racisme te ndiga perɗe hen haal ɗum ko taki neɗɗo ɓalejo ko neɗɗo comme yimɓe foof enen foof Allah tagi men kay tagi ɓalejo tagi boɗejo so welno ɗum han itta woɗe ɓe haaɓi laaɓa dow lesdi omo wawi hen ndiga so welno ɗum hande itta ɓaleɓe haaɓi laaɓa dow lesdi homo wawi hen ndiga kono ko tagi haɗa waɗa neɗɗo saabu ko ɓalejo ɗum wona gonga han ɗum wona gonga jahga yimɓe foof noon so ɓe ndendi ɓe kaɓi ɗum meɗa hasbi mo ɗum yah saabu guiladi temps ko Thomas Sankara en heɓe kumsuno ɗum habde esi ɓe ngala jeggirannoɓe ɗum te andi tubakoɓe heɓe kewi peeje ni hen noon ɗum fot o yon ɗum fot gas e nder leydi men o ɗum fot gas e nder aduna he foof saabu ɗum wona gonga enen foof Allah tagi men kala ko mbawɗa waɗ neɗɗo ɗum ko neɗɗo tan kala ko wawma waɗ ɗum ko hoɗon ɗum mbawi reglu taw a worani ɗum e so balgol ngolngol wara franchement ngol buna ngari trop ndi ko yooɗi hen te kadi o mbarɗo ɗum heɓe mbaɗa ko ɗum mouvement volontaire et involontaire ko jaadi heɓe gandi ko jaadaki heɓe gandi kala ko foti tege dow mum hino woni kuugal yo tege hen yo wat subir les conséquences puisque warde neɗɗo tout d' abord ɗum wona ko jaadi massumalak haɗa ƴeew oko ɓalejo walla ko boɗejo ɗum wona gongo te encore une fois meɗa yonno Sénégal ɓe ni nde ɓe dariri heɓene pour ɓe mbaɗa ɗum rendre hommage puisque c'est normal puisque andi nous sommes des Africains et fiers d'être noirs même comprend voilà donc nane ɗon tan yo Allah waɗi hen ndiyam ɓuɓtan tan ha fof tegolis wayloji mbaɗata enen ganda joni place mbo ɓaleji jogui e aduna mbe sikki ɗum woni keeɓi joɗnani kamɓene eɓen ƴeewa mette kala eɓe paw ɗum e dow men i wayni ko kanoɗen e hojomaji gasi ha laaɓi Siley no mbaynirtoɗa ɗum noon allahumma salli ala sayyidina mouhammadin wa sallim woni ni kam weltare mawde arde kadi wadde participé oɗo émission wadde accompagné de ma sœur Sala hande kadi o wiya maire Ndioum ɗum kadi wona neɗɗo fof totta ɗum mi weltinimo no fewi en beltinima dendagal bandiraɓe mataw ko ɗo kadi mbaynodirten ha saaha goɗɗo inchallah Sala eyyi min dernier mot rek mo woni ko yimɓe kaɓatoɓe racisme yoɓe continue heɓe ɗum kaɓo haɗum iwa e nder aduna he foof saabu kala ko jaadi jaadaki
ha ɓuri tengtude e joreɓe men e heɓe soɓe jeehi Europe ɗum ɓe gurata te ɗum no muusi trop grand buccinde wonɗo club mum nden ɓe heɓe ɗum mbaɗa yuuho kala koɓe mbaɗani o waɗa riposte omo haɓa supporte Koulibaly dañi ɗum Balotelli dañi ɗum goɗɗo ɗum wona gonga ɗum fot gas te sans les africains tubakoɓe dañata koɓe mbaɗiri produire e guuri mumen ɓen hani kay ɓe dawa hen dañ produit ɓe mbaɗa ɗum utilisé donc yoɓe gaccu kan Sénégal aduna foof heɓe gandi Afrique no wayi riche e soɓe sohli gay ɓe garanata enen seeɗa cohlaten gumumen ɓaɓɓiyen ɗumen toon te ko ɗum caɗele donc il faut qu'on arrête ça yoɓi ɗum gaccu han yoɓi ɗum gaccu jangga Hawasi vraiment meɗe jogui weltare e bokkudema plateau Siley Dia aussi meɗe mon salmina meɗe mon weltina no fewi également meɗe salmina kala rek jeeɓat jaam hiire ina woni wa Keur Massar e aduna wongal këpp noon mbawmi ɗum wiide saabu yimɓe foof heɓe jeeɓata ko wiyata jaam hiire on weltinama onon foof dal vraiment mi weltima on Sala Sow ay inchallah men gartuɗo noon taw kalten tan koye sport noon inchallah Sala Sow musidɓe tedduɓe émission men jaam hiiri haaɗi ɗo mi yetti mi jaarima deux chroniqueur Salamata Sow e Siley Dia jayniyankoɓe ɗo e radio télévision Fulɓe international mi yetti camaraman men Mamadou Gueye e Bamba Ndiaye tonton régie to won toon ka Hadija Diallo e Cheikh Fall musidɓe tedduɓe ha aljuma inchallah